weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to Burela Oumar Ly to Dial to Diofane Sorikum to Silla Worgo to Wudduru to Keɗele to Ali Wuri to Guijilona to Sadel ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abou Baydi Kaw to ndulmaji demɓe funeɓe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie Petera Pavela ko hoorejo leydi ceeko mo tawe jillu makko o yettima e leydi he kene wona waktuji seeɗa joni omo tawe jillu makko e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leydi Sénégal teskama cuumu waɗi hanki to jeere Sandaga jamma aseta hanki o sanga 23h woni 11h jamma to leydi Mali ko aleta hande o woni wirwirde bietnoɗo Amadou Bakayo ko nalanke dowlude no fewi tawi ko gumɗo jiɗaɗo dowlude no fewi e nder leydi hen to leydi Burkina Faso biteɗo Kalidou ko goto e mawɓe seɓɓitiɓe woni terroriste en tawateɓe nder leydi hen koninkoɓe leydi ndi kolli tigui wonde jooɓima itti fittade makko kanko e yimɓe ɓattiɓe ɓe wonduno e nder oto makko guila ñande 2 lewru avril gonɗen ɗum kedde Afrique ma en jaɓɓo musidɗo men Alassane Oumar Mbocco habaruji men joolam jaɓiri ma en jaa ha to dowlaci tentude Amérique jeen ha toon to Corée du Sud ha to leydi Ukraine bisimilla mone ketki kotodirte joni piren facciren Kawis e lekki gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkordinnoro gorelte ko kawisa wonande ɓen jogiiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima hen koye mumena gorelte ko haako sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam nguldam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako iwata ko tokkordinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte an jogiiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗani mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo jogiiɗo sukara cholesterol ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e muma ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde e siita gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto Google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an puƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam gam ɓandu musoru jokkodire gorelte sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte woto woɗɗu joni so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nassirou 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guisse walla mbiya Abdoullahi Guisse 78 690 03 03
37 so tawi noon a gonɗa koto juude guuriki jokkodirta koye geddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jama. salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko firtata aadi mo anodire hettiyankoɓe jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV. ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gando bindi jaadiɗo ɓalawal e danwal kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo ko jannguɗo bittuɗo tawiɗo kadi galdal e nder galle bam. ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ne jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sita wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji kala. gorko mo melga wuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillahi rabbil alamina o ɓurdirta ɗon. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ene yawrani ɓen ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men fiɗaɓe jippiɓe leecce kala. so tawi on jokkodiri omo jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto wiyete ko meeɗi moosa ko leɗɗe muuleteɗe walla leɗɗe jarateɗe a yarat ɗum joni joni moosa noffuru e noffuru. fannu goɗɗo o wiyete ko yeddi ƴeewa ko leɗɗe urateɗe awrata ɗum joni joni kefta cagatagal ma hano hannirta ni. gorko mo melga wuro jinneji an gonduɗe prostate hay sinno ala ko heddi so wona prostate ma ene foti opérede so tawi on jokkodiri hokkuma leɗɗe e nder balɗe tati prostate o ɗomta sella ha laaɓa ha cikka mataw meeɗa wondude hen. gorko mo melga wuro jinneji ko labɗo reedu ko malaɗo wune omo andina dendagal kilineɓe makko ewɗo saaha mo tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to galle makko legal Samia ene étage ne huccite goudron e en face usine plâtre mo Nouakchott to legal Samia. kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Amadou Tidiane Diallo numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 46 94 21 91. so tawi jiɗɗa hebde mo to banggue WhatsApp numéro makko leydi France ko 00 336 04 04 66 27. gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Nouakchott ene tawe base makko ne tawe to Dakar ene tawe ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo. ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15. gorko mo melga wuro jinneji gam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal omo jogui base to Dagana Mauritanie ha to Ross Mauritanie kala ene tawe ɗon sehil makko ɓi nene makko ene wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe wonduɓe koyɗe musoje wonduɓe ɓalli ƴakkoji ustoraɓe goragu leɗɗe goragu kala hen ko cohluɗa sa jokkodiri gorko mo leeraɓe ma heeɓ hano hannirta ni. gorko mo leeraɓe numéro mum 77 537 79 28. ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu ceerno Amadou Tidiane Diallo ko malaɗo wune mbadden dando faade makko. mande Massa Keita ko gorko pullo hen banggue maliganke hen banggue garɗo faabade garɗo wallude dendagal ɓen dilloɓe e fannuji taw ko ngaluji cuuɗetoɗi e nder less leydi. mande Massa Keita ko joom gandal gandal memotogal gandal jirtogal guite gandal kadi jaadungal e nunɗal. mande Massa Keita mbiɗen gandal makko ɓuuri yaadude koye ngaluji cuuɗetoɗi e nder less leydi ko wayno ƴeewoɓe kanŋe ƴeewoɓe jama ƴeewoɓe boksita e dendagal yiilotoɓe ngaluji comotoɗi e nder less leydi jokkodiri e mande Massa Keita joni joni mbiya alhamdulillah. mande Massa Keita ko gandaɗo e nder windere he kala ha tengti nder dongre Afrique to kanŋe to boksiɗe to jama yilete ko wayno to leydi Côte d'Ivoire
leydi Mali to wayno leydi Mauritanie to Angola to RDC Congo to leydi Mozambique dendagal leyɗele to kanŋe o ƴewete to jama o ƴewete kala hen mo mbiɗa Mandema Sa Keita ma wiya wo hayatu ayi gando ayi nunɗuɗo ayi neɗɗo kawniɗo Mandema Sa Keita yidde tengtinde nunɗal makko son jokkodiri o namdata komo hoore kuɗol o namdata komo avance haydara o gollante golle ma ha jiira guite ma ha keɓa ko jiɗɗa gadda ko kaldun ɗon Mandema Sa Keita ene jaɓa masalaha sali tan ko jamfa Mandema Sa Keita gorko pullo hen banggue maniganke hen banggue tawateɗo ɗo saaha joni nder leydi Mali to nokko biyeteɗo Ségou sa yiiɗi jokkodirde makko hebde ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 00 223 ko indicatif leydi Mali mbaɗa 76 68 45 99 Mandema Sa Keita ko gando bindi Mandema Sa Keita ko nunɗuɗo Mandema Sa Keita ko joom gandal memotogal mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo jeegoma lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi habaruji mon e ɗemgal pulaar e sowta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba jayde men jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa eɗen pecca sunare e dendagal ɓesgu likseyba naaɓe kala ha tenti noon e galle cimboɓe eɗen duwono hono miñi men hono miñi meɗen Aboubacry Cimbo kañum woni maire commune de Lekseyba Gorgola jaltugol aduna kayya mawni ko biyetenoɗo Adama Ali Cimbo noon ko ñalawma hande o yalti aduna ñalawma aleda hande o yalti aduna to hôpital mo Kay Haydi o wirete noon ko toon to Lekseyba Gorgola eɗen pecca sunare men kadi e mawni men afo meɗen hono Mamadou Thierno Ndiaye jaltuɗo Mamadou Thierno Ndiaye noon tawi kadi ko sehila mum ko musidɗo ko sehila duttiɗo hono Adama Ali Cimbo eɗen mbiya tan nde Allah yurmotomo yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina kabaruji men e ɗemgal pulaar koto leydi Mauritanie puɗorɗen to leydi Mauritanie biteɗo Peter Pavela ko hoorejo leydi cekko omo tawe e jillu makko e nder gendi Mauritanie jillu ngu noon mbiɗen o ɗamini wadde ɗum tigui koye nder dongre Afrique tawa kadi ko ñande jeegom woni ñalawma hande o ha sappo lewru avril ma tawmo e nder Afrique ko leydi Mauritanie noon e leydi Ghana ene jeeya tigui e leyɗele ɗe waɗi weddoto yettade ñalawma kikiɗe hande o noon e oɗo saaha joni mo kalten o yettima tigui to bowallade diwoje ngal tum sito Nouakchott o arani goto noon o marde sete timmuɗo no fewi taw ko joom galuji woni des hommes d'affaires ceknaɓe tawi kadi addi ɗumen ko yidde tigui wawde kaya haaldude e jokkodirde moƴƴal gollodiral moƴƴal hakkude mabɓe e leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen le chef du service de l'enfance mo direction régionale de l'action sociale et de l'enfance et de la famille mo Brakna hono biteɗo Khadja Mohamed Elaba noon e seti mum timmuɗo ɓe jabɓi koyɗe mabɓe noon salminoyde kay famille goto e nder bogge ɓe tawi ko famille ɓe Allah rokkuno kay funeɓe nayo o ari toon noon o arani toon noon koye dow inde ministre makko hono biteɗo Savia Intaha ɓe duwonima noon jinnaɓe kay ɓen woni yummiraɗo o e babiraɗo kala ɓe duwnima ɗum ko noon kadi dendagal bebbeji ɗi kala ɓe duwnima ɗumen bebbeji nayyi jibinnoɗi noon caggal kay nde ɓe jibinno teskama tigui ɓe mbaɗanoma e ambulance addede tigui toon to Nouakchott e nder nde ɓe jetti Nouakchott noon teskama tigui hen taton kooti e jomumen heddi tan e oɗo saaha joni ko bebbeyel gotel bebbeji jadidi adina mbiɗa tan yo Allah watta ɗumen pooli aljanna keddingel ngelle nde Allah tigui junnata balle moƴƴina battane lowa hen cellal ha tiye tawi kadi ne wonde arsigi jaajo allahumma amina ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ñande aljuma ɓinne ɗo fedde tawi ko fedde étudiant ɓe Nouakchott wondude yimɓe hewɓe no fewi ɓe yuɓɓini diño mabɓe woni sitting mabɓe yeeso
ambassade dowlaji dentuɗe Amérique e nder nokkota gona digne non ko hollirde mette mabɓe kay ko leydi Israël woni wadde kay e ɓesgu Palestine naɓe e oɗo saha kala mette hollirde mette mabɓe kadi ko dowlaji dentuɗe Amérique wambi kay oɗo saha joni leydi Israël e ɗeɗon golle kam tindini no feewi hono biteɗo imam Mohammed Habiba Wula Ahmed o erima Mauritanaɓe kala nde darto tigui darde jihadi kay gam yidde wallude fabade ɓesgu Palestine naɓe ko oɗo aljuma kadi teskama almameɓe kewɗe nder jumaji ha tengti nder nokcoɗam nder khutbaji men tigui ɓe erima hen e nder khutbaji mabɓe kadi ɓe kolliri hen mette mabɓe kay no feewi ko fate Israël ko waɗata tigui nder ɓesgu Palestine eɓe donima kadi Palestinaɓe hono biteɗo hono kadi gardiɗo fil de l'opposition démocratique tawi kadi ko gardiɗo landa Tawassul hono Hammadi Wul Sidi El Mokhtar kañum o waɗi erango faade denda o waɗi erango faade kay dendagal ɓen seppoɓe kay nde seppoji ɗi jokkata kay e diñoji ɗi ne mbawata tigui jokkude e yesso ambassade dolaji dentuɗe Amérique beele kay ha ambassade o anda kay ha wawa ummade oɗon nokku andinde kay mette mabɓe kay ko dowlaji dentuɗe Amérique wambi e ko Israël woni wadde oɗo saaha joni e nder ɓesgu Palestine ha joni habruji men ɗemgal Pulara to leydi Mauritanie ha joni malinaɓe wurɓe e nder leydi Mauritanie ɓe keeɓi gardiɗo kesso tawi kadi ko laamu leydi Mali kañum kañum suuɓi yo ardo ɓesgu malinaɓe tawteɓe e nder guendi leydi Mauritanie omo wiye Farma Doumbia ko kanko noon ko kanko waɗa hoorejo au conseil des Maliens résident en Mauritanie ko kanko mo ardi noon kanko gardinaɗo noon ko omo teskama tigui omo ardi école goto e nder noktoɗo kene wona joni duuɓi 36 o wuuri ko nder leydi Mauritanie o wuuri tigui ko nder leydi Mauritanie ko noon kadi ɓe cuɓima biteɗo Abdelkarim Konaté on ne waɗama kolaɗo kuuɓal woni secrétaire général de conseil o waɗama kadi conseiller spécial cuɓaɗo baɗaɗo hoorejo ko c'était timmuɗo noon tawi ko délégation officielle du ministre des Maliens des affaires étrangères e gardugol secrétaire général du ministre o et c'était parlementaire leydi Mali tawi ko Mali tawi ko transition leydi Mali kañumen tigui mbawi ummade toon to leydi Mali arde kay tawtorede ardade oɗon cérémonie télévision leydi Mali kadi neɗi kañumen hoore mum noldi hen jandiyankoɓe mum ne mbawa tigui arde tawtorede oɗon cérémonie kay ha mbawade ko wite couverture médiatique oɗon cérémonie ha joni ko kabruji men ɗemgal Pulara to leydi Mauritanie ha joni keɗoɗen jagorgal kalfinaɗo ko fate jangde hono biteɗo Houda Baha e gardiɗo Cetal Tazour biteɗo Cheikh Wula Bedda ɓe mbaɗi visite aji mabɓe aseta hanki o tawi ko visite aji chantier yurniyade kay chantier ji gonɗi e maheɗe joni taw ko chantier ji jangguirɗi woni école aji e nder tawateɗi e nder nokkota ɓe jettima noon no gas e tati chantier tawi ko nokkuji jangguirɗi gonɗi e maheɗe kay e oɗo saaha joni e nder nokkota délai golle ɗe noon ko nder lebbi 6 ya taw golle ɗe kala kiɓɓi ha école aji ɗi mbawi tigui tottitede artude e juuɗe laamu ngu ɓe mbawi lebbi 6 noon supervisata noon golle ɗe kala e financement o kala noon ko Tazour kañum jogui ɗum hono ministre o noon e gardiɗo Tazour kala ɓe erima halfinaɓe ɗeɗon golle kay nde tinnoto kormo tigui délai o ɗo e lebbi 6 taw golle mabɓe kiɓɓi ne mbawata kadi hormade dendagal normuji taw ɓe respecte normuji kalaɗi ko fati fati tigui mago ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jen ha to Guidi Mara ha toon to Sehil Babi jabɓuɗen correspondant men permanent hono Zakaria Samba Dia salminama jurama a weltanama holko kewi ewɗo saaha joni toon to Sehil Babi Zakaria Samba Dia tawi ƴetti haala makko ko musidɗo men Sar Abdoulaye Sarr jamal ñalemo bandiraɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayo weltare TV Sar Abdoulaye Sarr golle maɗe jooɗi peewi meftande kumpital men ɗo e nder diwal meɗen e guiɗi makko ko fati e banggue ko yardete ɗo café e atay oɗo sa joni e nder diwal guiɗi makko ma mbiyen leydi meɗen Mauritanie ko fati e banggue oɗo suka biteɗo Souleymane de kanko wonno ko e werla makko fadi lamorgo gendi Mauritanie woni noktan oɗon werla o waɗi accident ko ɗum woni sababu fittandu makko heddade hen kanko oɗo suka biteɗo Souleymane wiyama noon kanko o wona julɗo ko chrétien walla
mbiyen masihiyanke o gal noon accident o koreji makko ƴettimo gartirimo e lamorgo diwan o hono sehilbaɓe ƴettimo mbaɗimo e ɗen guelale tawateɗe legal biyetegal collège ko toon ɓe moftoyimo caggal ɗum noon saktade wonande yoga e almameɓe tigui rigui kolli hen mettere muɗumen wiide wonde oɗo biyeteɗo Silmane o wona julɗo ko masihiyanke o fotani waɗede e ɗen guenale ɓe gandanɗa hoore makko guenale ɗo julɓe goni walla guenale julɓe oɗo mo wona julɗo fotani waɗede e ɗen guenal ɗum woni ɓe kolliti hen mettere mabɓe no fewi ene jeeya e ɓen almami juma mbiyete ka masjidul huda taw kadi ko almami biyeteɗo Oumar Mouhamadou Lamine Ly kanko e dendagal almameɓe ɓe gonduno kala ɓe kolliti hen mettere mabɓe no fewi nonne kadi ɓe jottini haala ka yoga e ardiɓe wonande to banggue laamu e nder diwal meɗen guiɗi makko ɓe ñaguima tigui rigui nde laamu o daroto walla ɓe tigui rigui ha ɗum ɗo wawa ittede e guenale ɗe collège ɗum ɗo gandanɗa hoore makko oɗo suka biyete Silmane baɗaɗo ɗon e guenale julɓe ngal legal collège eɓe ñaagui laamu ngu nde daroto tigui rigui ha walla ɓe ha ɓandu makko ndu wawa ittede ɗon e guenale ngal gandanɗa hoore makko legal biyetegal collège ɗum woni koɓe ñaagui laamu ngu nde daroto walla ɓe tigui rigui nde tawno wona hunde fotde wonde noɓe mbiri kamɓe almameɓe ɓe neɗɗo mo gandanɗa hoore makko wona julɗo fotani waɗede e guenale ɓen ɓe gandanɗa hoore makko julɓe leeli ɗon walla taw ko guenale julɓe neɗɗo mo gandanɗa hoore makko wona julɗo ko masihenke walla ko kerje fotani waɗede e ɗen guenale taw kadi ko julɓe leeli ɗo henna ɗum ɗo wi noon ko almameɓe wona ɗum ko siftinde e dumunaji jawtuɗi hitande walla duuɓi ɗiɗi ko caggal ɗum ɗo wonande won teskanoɓe ɗon kadi ko fate e banggue de région de guiɗi makko teskanoɓe hen ene joguiti wonande fate e banggue noddude yimɓe ko fate e banggue immade ga diine l'islam natude ko fate e banggue diine chrétien ɗum ɗon teskanoɓe hen ha laamu ngu waɗino hen losgol yoga hen jagga caggal ɗum ɗaccita wona ɗum ko erago fayde e dendagal bandiraɓe ɓesguli guiɗi makko nde mone kala ɓeydoto wattude haqqille e hoore mum wattude haqqille e diine muɗum nde tawno wattande jamanu annabi o wino ma neɗɗo daro yeeya diine muɗum si babude mbuɗu haaloɓe pulaar kadi mbi annabi mbuɗu foltima annabaɓe foof ɗum noon ko musiba mawɗo no fewi ne neɗɗo o yahata ha ɗaɓɓude jawkal aduna ɓurtono ɗumen ko fate e banggue rewde jomiraɗo subahanahu wa taala ɗum ɗon neɗɗo o watta haqqille no fewi reena hen hoore muɗum guila homtede hen guila ɗiɗo keneli bonɗi biftade ɗumen jaadora e muɗum Zakaria Samba Dia Bekera ngam ayawa Weltare TV. Zakaria Samba Dia golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabruji men e nder leydi Mauritanie so ummima toon to Sehil Babi koto leydi Sénégal paaɗena ñande jamma ñande aljuma ɓennuɗo sanga 23h woni 11h jamma teskama tigui cumu kulɓinigu teskama to Lewnon Ndiassane tawi nder commune mo Kaolack e nder galle Khalifa El Hadji Ibrahima Niass teskama noon cuuɗi tati cumi toon ha gonti ndondi haydara noon ala ko yalti e nder majji Allah yettama noon hay goto ma yani hen hay goto gañaki hen kono matériel kewɗo kam tilfima hen ko wayno télévision ngaji ko wayno armoire uji ko wayno frigoji e ko wayno congélateur uji kala teskama tigui cummi toon ha jaadi e ndondi jaaru matériel bonɗo toon ene qime ha million ngaji 5 tawi ko franc CFA haalisa kewɗo kadi moftono toon guene qime ha sappo joyi million sumi toon ha yaadi e curki e wiide biteɗo Mohamed Ndiaye ko goto e taniraɓe El Hadji Ibrahima Niass omo yetta Allah noon omo jarna dendagal hoddiɓe e dendagal koninkoɓe faabo kala darde men kay ha mbawi ñippude cumu ngu kay ko ɓuuri yawde e yaccade tawi waɗani mayde waɗani hay goto gañiɗo hen teskama noon ko court circuit woni ko mas kañum saabi cumgol galle o ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen aseta hanki o sa teskama tigui to Rufisque toon teɓanoma toon ko gujjo goto noon ɓe nden gujjo naggama noon ɓe mbawi tigui haɓɓudemo hawɓici ɓe tonguimo hawɓici ɓe mbawi liggudemo hakkude potoji ɗiɗi tawi ko potoji courant heddi kay yimɓe ne ñukke makko ene piyamo piggal musgal no fewi ko ɗon tigui ɓe piimo haw wasi fittade makko ɗon to haɓɓa ko ɗon tigui o yalti aduna ko ɗon tigui woni to yalti aduna ɗum waɗi noon koye nder legal bitegal Darou Rahman on tawate koye nder Rufisque
tawate ko gujjo o non baraɗo o soit taw andede o soit taw alede ko wiyete identifié andede holi kanko police central mo Rufisque noon udditi hen losgoji jaƴƴi no fewi kay beele ne ganda kay moni kanko ene mbawa kadi andude yoɓiɓe fittadu makko ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen hono mbiruɗen gaddi kabaruji men aseta hanki joya lewru avril teskama cumo kulɓinigu waɗi to jeere Sandaga noon en tawe tigui e nder hakkude centre ville Dakar teskama noon ko magasin biteɗo Mor Talla Sandaga ko magasin mum to kañum tigui sumi toon magasin on sumi toon cumo kulɓinigu no fewi hono no holir jani ɗe en cuwa taw hebde noon ko ɓuri ɗo yajje ma en gartu oɗon kabaru so tawi en keeɓi ko ɓuri ɗo yajje ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ko tana musto waɗi ñande aljuma ɓennuɗo to wuuro witego Kunagna Mankagne tawtego e nder commune mo Diendé e nder région de Sédhiou ko sagata gorko goto mo duuɓi 17 biyetenoɗo Amadou Mané no ɓurno loddude ko bolo kañum wasi toon fittadu makko tawi ko courant masimo toon courant masimo noon koye saha tigui o wonno e soppude leɗɗe kayi omo ngabbi dow lekki omo soppa catal gotal lekki ki noon ene wirti sara lekki noon filuji taw ko haute tension woni courant ji tigui haute tension to ndigo ɗon courant noon caggal kay wasdemo woɗɗude on fil ko on mas courant noon masimo tawi ko haute tension ko ɗon tigui o sumi haw hoñi ko ɗon o wasi fittadu makko ko kanko wonnoon kanko jaltuɗo aduna o noon hono biyeteɗo Amadou Mané teskama tigui kanko wonno gardien fugu koyngel équipe wuuro mabɓe taw ko équipe biyeteɗo la SC Kunagna Mankagne kadi ko dowlunoɗo no fewi ko gandanoɗo no fewi jiɗaɗo korsinaɗo e nder wuuro ngo ko kanko wasi fittadu makko tawi ko courant masimo ɗen mbiye tan nde Allah yurmotomo yafoma harnamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina so nommima ɗon to Sédhiou koto leydi Mali paɗena fama woni forces armées malienne ɓe koliri tigui wonde ɓe mbaɗino opération pattam limijo ñande alkamisa 3 lewru avril gonɗe ɗo 2025 subaka e nder région de Mopti ɓe koliri tigui wonde ɓe toɓɓuno ko lana taw ko lana ndiyam noon jolluno ka matériel kewɗo wondude équipement logistique e nder falde to wiyete Sare Mala woɗɗani wuuro Sare Guida ko 17 kilométre to banggue worgo ɓaaƴo hirnangue Sévaré ɓe kolliri noon e nder opération ɓe mbawi yobade pittali jihadiste uji 5 tampinnoɓe diwan ɓena goni hono biteɗo Abou Mariam e goɗɗo ne wiye Allaye Bori wondude biteɗo Abdoula Jabir e goɗɗo ne wiye Moussa Allaye e Hamma Bori ko ɓeɗo tigui woni ɓe pittali mumen itta hen ko dartornoɓe ɗon wadde janguji mumen andaɓe tigui dartornoɓe wadde janguji e kala saaha e nder falde Mopti ha joni ko leydi Mali keɗoɗen jen ha to Bankassa sagataɓe joguitiɓe ha teddi ɓe mbaɗino jangu mabɓe kañumne ñande alkamisa 3 lewru avril 2025 gonɗen ɗum e nder cercle Bankassa région de Mopti ɗum gurgañi ɓaɗi ɗum ko sanga 11h ɓe mbaɗi ɗum noon ko dow lawol faade kay centre de santé woni tigui faade suudu safrinu ndu koni Bonzo ko jihadiste en noon tawi kadi ko jeeyaɓe catala bitengal groupe de soutien de l'islam e o musulman ɓe gari noon ɓe dartinino ɓe jani koye oto goto mo yinde 4x4 tawi ko oto ONG goto woni organisation non gouvernemental kañumen jeyno on oto noon o jolluno médecin goto wondude infirmier goto e chauffeur tawi kadi omo rimdi matériel tawi ko médicament ji kewɗi no fewi caggal noon nde ɓe dartini oto ɓe nangui ɓe dahi oto kay ɓoyani momintaji seeɗa ɓe goppiti kay dendagal jolloɓe oto kala ɓe jaadi oto kañum e marchandise mo woni médicament ji kala ɓe mbawi yadude hen ha joni habruji men ɗemgal Pular to Burkina Faso paɗena biteɗo Kalidou ko goto e chef uji taw ko terroriste en tawteɓe nder Burkina Faso dillannoɗo kay o ɓurno wawde dillude noon koye nder parc mo mbiyata parc Darli armée leydi Burkina Faso noon ɓe koliri tigui wonde ɓe itti fittadu makko guila ñande 2 lewru avril gonɗen ɗum koɓe rewinoɓe ɓe koliri noon oɗo saaha kala koɓe rewirnoɓe makko koyguel haaɓe mbawi kay teskade mo jooli e o warla makko tawi ko auto luxe no fewi mo sodaka seeɗa mo wondi e yimɓe ɓurɓe ɓattade mo ko ɗon tigui laana mabɓe ndiwaka walla mbiyen drone mabɓe ko ɗon tigui rewe mabɓe ha jiime mabɓe ayne mabɓe pettoje bomboje ko ɗon tigui auto ruppiti hay goto mabɓe fiɗɗani nofuru kanko biteɗo Kalidou
Kedo ko hen o wasi fittani makko habruji men demgala pular kedde Afrika ala no batten so wana jabbodina musidɗo men seydi men correspondant men permanent Alassane Oumar Mbocco gorko mo Sara Ndogu Alassane Oumar Mbocco salminam en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kam ɗum ɓuri tewtude e dongre Afrique e ñalawma hannde o puɗɗoɗen ko leydi Mali toon dey ene wayno amin jogui sunare kay e duttugol e joomum on yimyanke taw kadi ko lulluɗo taw kadi ko gumɗo mo wumani hono ɓernde biyeteɗo on Amadou Bakayo ko cankiɗo ñande nayyi lewru mo setto ujunnaje ɗe nogas e joyyi kanko noon taw kadi ko joom suudu makko Mariam Doumbouya ko kamɓe tigui hono jimdanno toon ene wayde o wurtima e joomum to taw o yaari ko duuɓi capanɗe jeeɗiɗi kanko noon mawo wawa wirnede e ñalaw taw kadi ko hannde mo gonɗen ɗo ɗum noon ene wayno dendagal taw kadi ko yimyankoɓe e ɓen ma mbaw tawtade hono wirwinde nde kadi kay yanti kayni hen e laamu ndu kay ma nitto hono sete timmuɗo gam tawtorede wirwinde makko Burkina Faso toon ɗeyi ko guure kewɗe ene mbayno hono duppama toon taw koye jalguji bonɗo toon ñande alkamisare tati nde wuuro setto ujunnaje ɗiɗi nogas joyyi taw ko groupe ɓen joguitiɓe mbaɗi ɗeɗon ngal ɗon gollal toon to province nodduteɗo Sourou e nder banggue hirnangue leydi ndi ɓen kay kadi huttiɓe kadi e jomumen ene jeeya hen nodduteɓe taw ko VDP ɓen kay ko volontaire en nataɓe kay gam wallude ɓen rende hono leydi ndi woniyankoɓe toon to Tchad ene wayno de guila kay ñande asatare joyyi lewru taw kay ko ɗum gonɗen ndu ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi waɗi noon lewru tawde ko ɓen oɗo tawde ko directeur taw ko publication woni bajjinago taw kadi ko hebdomadaire leydi ndi Olivier Modoji kanko dey wonde e ɓen kadi correspondant mo RFI ko ɓen dey hono jagga toon ɗum noon mbaɗa kadi e nder gueƴƴelle ɗum noon ko ɓe mbino wonde ko ɗum ɗon wona hunde jaadide ONG Reporters sans frontières RSF e wawi kay wono ñinde ɗum no fewi e wi wonde kay e ɓen waɗaɓe kadi e gueƴƴelle pour kay ko jogade kadi ko liberté ko wiyete willitade ko ɗum noon e dental ɓen jaydiyankoɓe leydi hono Tchad ɓe kadi hono dari men darde men hono martinde gam kay a wiyede kay koɓe mbaɗi ko ala forade wadde RSP waɗi wono erango mum e kadi e wawde kay wiide wonde ɓen ɗiɗo kadi heddiɓe kadi woni taw kadi ko ɓen kadi ko jaydiyankoɓe yo kadi yo goppite gam kadi ko fawa e dow mum ko yo itte ha laaɓa RDC Congo toon de ene wayno oɗo saaha kamɓene ko deeƴal ɓe jiiɗi arta e nder leydi Congo ndi ɗum waɗi noon waɗi taw kadi ko haalande taw ko toon to Nairobi kañum e Luanda e ɓen kadi taw yiɗɓe kadi noddude deeƴal e nder leydi ndi wonde ardiɓe tawde ko leyɗele tawde SADC e ɓen EACN foof mbaɗi kadi ko moɓodiri ndenti toon mbaɗi hono barumen lawol mum gaɗanol e yontere tawde ko yontere nde ɗo tawde ko fuɗɗode mum gam kay wadde kay ko wiyete réunion taw ko virtuel ko taw kay ko par ɗin téléphone ngaji ɗum noon ɓe kaldi noon wonde kay alay saago ko laawol kesol ɗaɓɓe gam mate kadi ma deeƴal e kaldigal wawa wadde hakkude Kinshasa e Kigali mata kay deeƴre e arta RDC Congo toon to Gabon ene wayno dey oɗo ko kañumne ko jertini ko ɓen jettato e yiɗɓe ƴamde ardade kono leydi biyeteɗo Jean Elvis Ebang Ondo kanko de o wi wonde sanga kankone e ɗin gotoji ɗi mbaɗa noon ma wonde hono duuɓi nogas nde tawno hono ɓiyi koy ko hen wutti ɗum noon guila ujunnaje ɗiɗi e joyyi o kanko e oɗo saaha ko sénateur ko kanko kadi ɗowata koko wiyete association de lutte contre les crimes rituels todde leydi hono Gabon mana ko kadi kala ko fatata kadi ko addata hono caɗele e goɗo wonɗe e goɗo todde leydi hono Gabon to ko kanko ardi ɗum noon o ƴeewima e ɓen taw kadi ko ƴammoɓe ardade hono leydi ndi wonata ko ñande sappo e ɗiɗi lewru setto ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi yoɓe tinno ɓe ganda deeƴal ɓe ganda kadi yimɓe taw ko haqqille o wona goto gam ɓe mbaɗa ɗum e deeƴal kala polɗo kay ko Allah rokki ɗum taw fitraji mbasa arde e nder leydi ndi ɗum noon Ghali Abouba ko ɗum ɗo tonguɗen habruji men e
dongre Afrique e ñalawma hannde o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo sa dogu ngam weltare Yawgu TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e nder dongre Afrique kabaruji men joolam jabiri koto Corée du Sud pudorɗen to Corée du Sud noon taskama toon tigui e oɗo saaha joni ko cuumo waɗi toon tawi cuumo guynet waɗi ko nder région mo gonta Niédje woni région goto tawi kadi koto tule mawɗe tawate e nder guna cuumo noon taskama tigui hélicoptère uji mbawino nullede toon tawa ɗin hélicoptère uji ko bawoji kay ñippude cuumum e nder ɗin hélicoptère uji noon hélicoptère goto wawi tigui wadde accident o yani e cuumo ngu pilote gonnoɗo e nder hélicoptère he ko hen wasi fittadu mum ɗum noon waɗi ko aleta hande o jeegoma lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi joyi koto leydi Ukraine paaɗen to leydi Ukraine teskama toon tigui teskama to leydi Ukraine teskama toon tigui leydi Russie an koni koɓe leydi Russie ne jokki kay ha oɗo saaha joni aynaɓe toon e kala saaha pettoje mumen kañume e bomboje mumen e misilaji ɗi hinde balistique e misilaji kewɗi no fewi ɗum noon teskama toon ɓe aynima misila goto kadi ñalawma hande o e nder Kiev lamorgo leydi ndi ɗum saabima noon woni tigui fettande woni explosion mawɗo o waɗi e nder lamorgo leydi he ɗum ko aleda hande o teskama noon waɗi yimɓe wasɓe hen pittali men e yimɓe barmuɓe no fewi koto dowlaji dentude Amérique uddittana kabaruji men e nder état ji kewɗi tawatede dowlaji dentude Amérique teskama tigui ko seppoji gulɗi jaw mbaɗa toon ñalawma hande o ɗina seppoji ɗon ko yimɓeɓe hollude metti men ko fati kay e laamu oɗo biteɗo Donald Trump seppoji ɗon teskama tigui ɗi ɓuuri mawnude ko nder New York ha joni ko dowlaji dentude Amérique puɗɗorɗe keddoɗen aseta hande o laamu dowlaji dentude Amérique holliri tigui wonde ɓe mbaɗi ko wiyete révocation woni tigui dendagal ɓen rokkanoɓe visa ji tawi kadi ko jeeya tigui ko jeeyaɓe to leydi witendi Soudan du Sud dendagal ɗin visa ji kala e oɗo saaha joni ene wayno ɓe caltima ɗiɗon visa ji ɓe koliri on kala sud kala tigui Soudan Sud najo gonɗo dowlaji dendude Amérique koko nangete kay visa mum tette jomum nawte leydi muɗum ko biyeteɗo Marco Rubio ɗon secrétaire d'état américain kañum ɓayini kabaru kala noon teskama noon kala Soudan Sud najo kay gonɗo dowlaji dendiɗi Amérique ɓe koliri wonde kay koko nawtete e nder leydi muɗum sifti on kadi e premier mandat woni laamu Donald Trump gadangu ngu kay hitande 2017 o waɗino décret o sifino décret on décret noon ko wadde interdit hadde kay leyɗele kewɗe ha tengti noon taw ko leyɗele julɓe hadde ɗumen visa ji kay wadde interdit visa yo Allah nadde dowlaji denduɗe Amérique ɗin leyɗele noon jeeno e leydi Libye leydi Soudan leydi Syrie leydi Irak wondude Iran Yemen e Somalie e ngan sanga noon leydi Soudan du Sud nde wonno kay Soudan du Sud ko ɓuuri hewde toon ko chrétien woni isayankoɓe e ngan sanga ɓen jeenoka e ɗeɗo leyɗele limtade e oɗo saaha joni ko kamɓe woni jofaɓe feɗendu wonde kay dendagal visa ji mabɓe koko mbaɗa révoqué woni koko tettete kayen eɓe nawte leyɗe mabɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tonguno habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawte ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal ha mbawan yiiden to banggue nete ɓossoje ko Saydou Abouba roɓindo Afrique ko Alassane Oumar Mbodj so tawi ko kabaruji men to guiɗi maga ko Zacharia Samba Dia ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.